jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aset hawri ko nogas jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunaji ɗi nogas joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓurɗo mawnude ko États-Unis guddere ɗon woni ko kanko Donald Trump o signini kadi hande nder message ma ko true social wi wonde ko mawnelde militaire uji toon to Portland len hawnaki kadi mawnelde woɗɓe kadi toon to Los Angeles habruji men ha hande ko fate en kanko James Comey procureur case mo kanko Donald Trump mo ƴefti wonani hay balnayi après finalement jabde wadde yamirore Donald Trump kanko waɗi makko jogui caɗele pour holno gagnirto ɗum tungadi kadi harala ko fate droit habruji men international gidaɗen ko kamɓe hakkude mabɓe kamɓe États-Unis kamɓe Colombie no wayni États-Unis no wayni wi firti kala visa mo ganduɗa kanko président Colombie mo jignoɗo États-Unis ɗum noon ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde kanko waɗi makko taw hooti habruji meɗen international mana en toon to Sénégal en kanko Madiambal Diagne gonɗo oɗo sa joni to France en woni o jabtima konguɗi ɗi ganduɗa kanko ministre de l'intérieur mo Sénégal maître Bamba Cissé o alno wiide wonde ko kanko Madiambal Diagne jaltugol makko toon to Sénégal e rewde aéroport Dakar o seeki won yimɓe e kadi ne wayno ko won mandat d'arrêt mo contre makko kanko Madiambal kono en wona Madiambal kañum hoɗum haali wi wonde ko gargol muɗum France ko kañum haalaniɓe kamɓe Sénégal ko kañum hoɗum koko artata leydi muɗum habruji men international mana en toon to Bruxelles diaspora Mauritanie mbaɗi toon seppuji mawɗi ɗum noon kadi ko felde laamu Mauritanie gueɗe ɗe mbaɗata ko fati gueɗe partude en e leññamako mo cakkiɗon habruji men ko toon to wayno ko kamɓe Ukraine kadi ɓe gullisima mbi drone aji gummiɗi toon to Hongrie nde wewe ma ko ɗum won titre men ɓuuri mawni ɗo de journal man garti desuji muɗum joni joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira mon bindani gardin titre uji men ni habruji men guidaɗen ko toon to États-Unis habruji jaltude hande hono kanko Donald Trump e nder ko windi e truc social wi o felliti neldude militaire uji walla yamirde hono kanko ministre toppitiɗo ko fate guerre hono kanko Peter X yo neldu militaire uji toon to Portland ɗum noon e wiide makko kanko Donald Trump ko windi truc social wi wonde ko sibabu no gardiɗo Homeland Security hono kanko Christine Noem en wayno ko kanko namdi ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde witini wonde ko galleji walla nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe e immigration ɓe jogui toon to Portland yimɓe janino hen walla yimɓe nani manifesta yeeso muɗum ɗum noon hande tugnade hande kamɓe Newsweek koɓe kaali mbi wonde ko kanko Donald Trump e campagne o rokkino no fewi fayide ko fati kisala ɗo e États-Unis ɗum noon e wiide makko kadi kanko Donald Trump nden so tawi o laamimo mo wadda déportation ɓurɗo mawnude mo États-Unis meeɗa yiide nder histoire muɗum ko ɗum waɗi caggal muɗum en wayno ko non seulement ko fati déportation nanggude yimɓe ɓe wiyata wonde ko yimɓe ɓe ganduɗa en naati ɗo e leydi no naatiri ni tawre on lawol kanko Donald Trump ko felti neldude o neldi militaire uji toon to Los Angeles o neldi kadi militaire uji goɗɗi toon to Washington ɗum fof e wiide makko kadi ko ƴeewde beele ɓeydu toon kisal ko hawni en noon e woni ko kanko Donald Trump o neldata ɗiɗo militaire uji tan ko nokkuji ɗi ganduɗa en kamɓe démocrate en kamɓe jogui toon laamu soit mairie soit gouverneur hande tugnata hande kanko oɗo journal Newsweek koɓe kaali ɓe mbi wonde ko caggal nde oɗo habaru nde yaltine ene wayno ɓe
mbawini jokkondirde hono bureau mo maire mo Portland pour mbelen famno be holke ko non wayno comme ko hande ko asset mairie mo Portland wuddit donc ko adi kanko windi dum hono kanko Donald Trump walino o windi ko mo neldu militaire godde godde ko en Chicago ko dum donc pour wallude bel immigration service aji mumen gon ton e wawde wadde opération ngaji mbadati o wino kadi mo neldu kadi militaire goddi ton to men e Tennessee dum fo ko mbere wa wallude kadi ha bonandeji wala crimaji gondi ton non kadi siftindon ko kanko maire mo Memphis surtout o salinomo wi wonde ko en wayno ko ala yamirore nde o rokki wonde pour o namdi gedde ko wayno militaire ji garton way wonde fof en wayno ko Donald Trump continue wiide joni kadi mo continue mo neldu kadi militaire ji goddi ton to Californie e ton kadi to New Orleans dum non tungnana khabruji hande kambe Newsweek ko be kali mbi wonde ko kanko Donald Trump wiyata dido nokkuji ko nokkuji guerre dum non e wayno ko kanko Donald Trump e der konguji di walno yenterbinde o wi wonde ko fedde walla gomu mo wi ko terroriste biete Antifa en wayno ko kanyum woni ko de do gure der ko windi tan no siftini wonde ko e dabbande kanko gardido Homeland Security on Christine en wayno wawi yamirdo do sa jono no Peter Hexat gardido défense lendi natiwi dum défense biya dum ko gardido département guerre yo wawi waddi yewde fofu belene wawa neldude dadibe ton to odo nokku guerre odo nokku guerre non no wirni ko Portland dum no surtout kadi ko wawde dandude nokkuji di immigration jogi ton haddi ko mbiyata fedde Antifa yande son donc Antifa mo wiyato ko groupe mo ganda en hawnaki Christopher Wray dum non gardino de FBI no wino ton to congrès dum non de so wi wonde ko Antifa kanyum hoore mum en wayni ko wana feddini en wayni ko miijo Antifa ko way wonde fo ko kongudi ndendina don ko kongol gon gadnugol ko anti gongol dewngel ngol ko fasciste dum non e wayno Antifa kanyum hoore mum habata ko e kala ko wiyete leñe ma kala ko wiyete peccor kala ko wiye surtout yen ko wiyete tubukobe dum no kabirano yen e igodi dominade do e Amerique ko dum woni Antifa kanko Donald Trump gilay lammo ko gadan ko di kongudi hutorto toujours pour wiide wonde ko Antifa ko fedde terrorist taw ko yimbe be ganda leftisen dum non ko wiidi ko democrat wala yimbe immigré ko hen jeya bele na mbawa nanude hen sukabe en mbawa kadi heblude men en mbawa kadi bonnude lendi dum non sifti non ko kanko Donald Trump hande woni ko yidde hutorade kulal ender constitutionnel wi wonde ko so tawi fedde walla leydi umminde caggal leydi naati États-Unis pour yidde yandinde laamu walla bonnude gede ko way wonde fof kanko Donald Trump way hutorade arme pour yana ndidon odon nokku do ndedon fedde walla odon organisation terroriste yani donc en wayni ko dum don ko kulal jeltunongal gila hitandu jinnaji donc en wayni ko kulal hitandu ujunere tembe jete jeedidi dum non ko kulal ko biyata ko kulal patungal wonde ko kambe États-Unis be kuli wonde hawnay won fedde walla won leydi walla won groupe bawde yande États-Unis pour wawa teftude laamu walla wawa bonno dum ko dum wadi donc ngal don kulal so tawi dum don wadi kambe kanko président mo États-Unis on way hutorade arme wawa kadi wadde dandude odon nokku ko non e nder ko tesira tan hitan ujunere temmed jene capande jene e didi on kanko président George Bush mawdo o wawi ni yamirdi kan won ujunaji temmed joyi militaire uji jaton to Californie dum ko cagal de gouverneur mo Californie nyaagino wino wonde ko e jidi militaire ju ngar parce que garduji national gonton di mbawani hadde seppoji badoji son dum non ko ne kanko radikin o daño e hakkuno police dum non ko dum won ton ko way won fo en wayno ko dum do ko hunde hewani yiyat ko non wayno ko buri hewde ko faate ngal do kulal ujunere temedde jarre jeedi kanko gardude ndi o hutorto garde national tan walla nelta militaire uji tan e état ko so tay gouverneur on état walla maire o don nok namdimo yo nerdum kono e wayno dum no ko hunde de ganda kanko Donald Trump o doftay ko do sadio ni surtout kadi ko kambe cour suprême mo États-Unis en wayno mo hen dole surtout en cadele hakkude makko kanko Donald Trump walla moko e kambe Californie
ande khabar jumene États-Unis ko yalti tan ko ciagal nde kadi kambe département justice mi be bayi takkuto no kanko James Comey dum non ko menado wonde directeur FBI pour gedde didi wala toñangeji di en ko yalti hande wiyama ko kanko kirer cubade tan altine ciagal mudum en way kanko war makko yantude campagne pour takkude hono kanko James Comey wiyama wonde ne wayno ko kayitaji di deposition tribunal ni no wanno ciadel sel dum non ko sibabu ni kanko war makko ala no fewi humpito ko fate nadde dido tribunal uji federal badnian ko burno hewde liggey makko o wonno ko avocat walla wonno ko juriste ko toppitido ko fate assurance uji ko way wonde fo en wayno ko do sa joni andaka so tawi kayitaji dibe neddi ni jogor jaboyete sifti non tan ko nyande jeenay lewru octobre kanko James Comey o foti jabade ton to tribunal kadi en wayno foti juge ni ordre nyaawo kanyum hoore mum wawa haalande dem holko takka haysina andam ko takka o do sa joni en wayno ko den kadi kanko procureur kanko kadi takka do kadi be mbar futtuton donc e ko yalti tumnat hande kambe Newsweek kadi yaho der kambe halli wonde ko kanko juge magistrat biete Lindsey Vala dum non ko kanyum hebi buri kidi kanyum yidi hebde dossier o ene dum nande procureur mo kanko Donald Trump mo subi on kanko bietedo holko wadi sababu dum non kanko je huccite on kanko Lindsey Halagan siftindo non kambe di fo nandi inde on Halagan o kanyum woni procureur mo kanko Donald Trump mo subi nde huccire makko namdi wo wi holko ni sababu copie didi en copie ne wadi wonde ko toñangeji didi hono kanko James Comey mutaka copie goddo non wadani hay toñange goto wadi hen holko woni sababu mudum en way donc kanko Lindsey Halagan o wawi runki andude holno jaborto dum no foko hunde nganda kambe Newsweek kalimi wonde ko ciagal mudum en ko kanko Lindsey Halagan o wi wonde ko wandi tan ko copie goto mo signin kono wayno ko juge o wi mo copie didi fof ko cigninaadi kanji didi fof en wayno ko di mbadi ko en ko gedde ni jiita dum do fof non hen wayno ko hadde dum do fogati ko gedde ni ganduda en kambe haralebe ko fate droit be mbi wonde ko sibabunde odo do kayitaji mbadira sibabunde kadi anabe takkiri odo James Comey ni wayno ko yimbe hewbe kawri mbi wonde ko hawnaki ni dum do makko wasi woni way wasi yettare nyaawore ma won juge gardo wi wonde no dum do wadirani ko hunde nde rewani lawol kadi hawnaki won juge kadi ma arso tay tumnade kadi ko juge o hedi kanko umade makko kanko takado am wawi widi wonde ko dum do fof ko ndewri makko tan ko pour wattade kono wona hunde jogini dum provaji donc don yara do sa joni sifti don tan ko kanko James Comey en woni mo continue ha hande hutrade wiide wonde ko wona o toñani e kadi wayno ko mo yidi kanko Donald Trump be jaabi potiya to to nyaawor donc sifti don tan do joni do mi jara do en wayno ko kanko James Comey kanko James Comey o jefti haralabe didi on wayno ko avocat ji didi mawdi didon kadi ko avocat ji nganda en hay goto tumnade hande ko no cifira ay goto yimbe nganda procureur jida fottude mumen parce que jogibe humpito no fewi hen goto ko avocat bietedo Patrick Fitzgerald goddo kadi ko Jessica Kamikael bedo di fo en wayno ko yimbe nganda jogibe humpito no fewi ko fate nyaawoje federal hande kadi ko yanti on kanko Donald Trump fuddima kadi huccinde joni kongude makko e kanko menno wonde kanyum hoore mum kadi directeur FBI ko kanko war makko mo nomdo dum hono Christopher Wray dum non e wiide ko haali kadi wi wonde ko hono pambandi gondo ministre makko toppito ko fate justice o en foti ƴewde ko fate o do en Christopher Wray sabu won gedde de ganda kanko Christopher Wray o dabi o yamiri FBI enquête wonande yimbe yannobe ton to congrès nyande jeegom lewru janvier hitande ujunaaji no gasiko dum do ton furti wonde ko hande kanko Donald Trump mo continue kadi gere do wadata de en surtout wade pression ngaji e département justice et surtout en procureur uji walla kanko ministre toppiti ko fate justice o pour yo nango kala walla yo tampini walla kala yo foye e yimbe be ganduda kanko Donald Trump o yida walla weldano men pour gedde andi ko fate tungnada ande CNN ko yalto no kanko Rudy Giuliani hono kanko menno do wonde kanyum hoore maire mo New York ko kanyum kadi ko secretary ko gote avocat ji makko kanko Donald Trump
personnel wayno ko kadi nder hitande ujunaji ɗiɗi kadi woteji bonnude toon ujunaji ɗiɗi nogas woteji bonnude toon kanko waɗa wonko jeenoɗo no feewi omo dañi caɗele e yimɓe hewɓe wonnoɓe toon to Atlanta ɗum noon kadi ene wayni ko compagnie goto biyeteɗo kadi compagnie Dominion ɗum noon ko compagnie baɗoji ɗiɗon machine aji votirteɗi portinomo plante o noon ko kene wona kena abbo billion e feccere ɗum noon portinomo plante kono ene wayni ko yalti ñalawma wonde ko kamɓe kanko Rudy Giuliani e kamɓe oɗo compagnie ɓe jaɓodiri pour woppude ko fate ñaworde andaka noon holko woni dasuji koɓe nanodiri ko noon ko kamɓe compagnie biyeteɗo Dominion voting system kañum woni men portinomo plante wi wonde ko kanko Rudy Giuliani o haali gueɗe keɗɗo ko fate ɗiɗo machine aji wiide wonde ko machine aji ɗi henna kañum hen koye men so tawi neɗɗo woosi dokkata résultat ji ko neɗɗo goɗɗo mo wosna ko ɗum ɗo fof ne wayni ko kamɓe compagnie o de Dominion voting system ɓe ciftini kadi wonde ko Rudy Giuliani konguɗi haalno wino ko ɗi Dominion voting system machine aji gomiɗi toon to Venezuela ɗum ɗo fof wona gonga ko wawi wonde fof ne wayni ko anda ko holko détail holko ɓe nanodiri kanko Rudy Giuliani e kamɓe oɗo compagnie portunoɗon plante ko mbiyata diffamation habruji men hande États-Unis ɗum noon ko habruji kadi parɗe en fate bato Nations Unies tungnade kadi ko yalti hen ɗon kamɓe département d'état ɓe mbawi wiide wonde ko kala visa ɗi kanko président mo Colombie o joguino pour nadde ɗo États-Unis ne wayno ɓe caltima ɗum hankadi ɗum noon siftinɗon ɗon ko kanko président mo Colombie omo jeeya kadi e ɗeɗo leyɗele Nations Unies jaɓɓe arde kañumen koye men yesso assemblée générale wiide wonde ko kañumen koye men keftini hono état Palestine ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Gustavo Petro nde ɗum ɗo yaltinde taw déjà kanko hooti leydi makko ɗum noon tungnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko Gustavo kadi nder ko windi kanko ne nder média makko social o wi wonde ko o wiide ko Trump ni perdata mum par ce que ne wayno ko luwaji cour international enen jamirimo kanko hoore makko yo ar yo jogo immunité pour wawde arde kala ɗo assemblée générale Nations Unies waɗata e ɗum ɗon kadi ene wayno ko ala ko kanko gouvernement makko Trump ko wawi makko kanko Gustavo ko wawi wonde fof ene wayno ko Gustavo o wi wonde kañum hoore mum ko neɗɗo libre e kadi ene wayno ko rewata ko cour international hande tungnade hande habruji gomriɗi toon to AP News mbi wonde ko kanko président Petro o rutinoma hande subaka toon to Colombia gila oɗo en autorisation miɗo toon département d'état yaltude ene wayni ko tungnade hande kono ɓe kaali mbi wonde ko gila ñande 17 lewru septembre no visa makko walla no programme voyage makko no wano wonno ko 17 mo wara États-Unis o warta ñande hande samedi ɗum noon 27 lewru septembre donc wawi wonde fof hooti toon kanko Gustavo Petro gardiɗo leydi Colombia siftinɗon toon Colombia jeeya koye leyɗele jeeyaɗo e Amérique latine e kadi ene wayno ko kanko Donald Trump wi wonde ko sibabude e wiide mabɓe kadi hono kanko Gustavo Petro caggal nde woni toon to New York to eno seppoji mbaɗino toon to New York e seppoji ɗi kadi ko contre surtout yenna haare wonde toon to Gaza nde kanko Gustavo kadi wiyama o haali hen ƴefti hen konngol o wi wonde komo namdi soldateɓe e États-Unis foof ɗum noon ko armée otoɓe kuccidde perlaji mabɓe habde ko wiyete innamade walla habde ko wiyete na aduna otoɓe kala jamiroje ɗi Donald Trump rokkima ɗum noon ko kanko Gustavo mbi haali ɗum ko ɗum waɗi kamɓe département d'état ɓe mbi wonde ko alay sago ɓe kefta visa makko pour nade États-Unis anda ko noon ko holno ɗum jogori yaade so tawi ko fate aroyde kanko hoore makko so yiɗi arde ɗo walla ko oɗo saha joni ko gueɗe goɗɗe ko wawi wonde fof kanko hooti leydi makko déjà bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare men gartu joni habruji meɗen international kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jowol Sare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinɗen ni e habruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal e ko yaltuno hanki ono kanko ministre toppitede ko fate gueɗe nder leydi Sénégal hono kanko maître Bamba Cissé o waɗino yamirore wi wonde ko ene wayno koɗo sadio no seki addinoɓe ko fate direction investigation criminel ɗum noon kadi kanko gonnoɗo commissaire toon to aéroport international Blaise Diagne gonɗo toon to Dakar ɗum ɗo fof ko sibabude wiide mabɓe kadi wonde ko kanko Madiambal Diagne o wawi rewde to aéroport Dakar pour yadde toon France kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko haalino kadi o wi wonde ko o tini kanko ministre o wonde ko manda d'arrêt international contre kanko Madiambal Diagne koko yamira e ɗum noon kadi taw yamiri ɗum ko kanko
président juge d'instruction du pôle judiciaire financier gonton Sénégal ko won fo ender hako yaltiande hono kanko Madiambal Diagne gondo odo sa jonton France o wi wonde ko faami wonde ko hebi note wonde mandat d'arrêt international wadama contre makko ko dum no siftini wonde ko kanko haalan leydi Sénégal wonde ko mon tonto France e kadi en wayni ko o haalni be kadi wonde ko gartogol makko tonto Sénégal holde onata dum non wayni o wi wonde ko garto leydi makko tonto Sénégal e kadi mo wartu o huccita e mabbe pour ƴefte responsabilité parce que ay wiide makko kanko dogani ko woni fo dum kadi ko kanko Madiambal Diagne non en woni sifti non ko kanko jeey groupe avenir communication dum non ko groupe kadi dillo ko fati jayndi ankagal dum non wayni wiide mabbe kadi e wiide makko hande kanko ware makko mo wartu tonto Sénégal e kadi hay jagol makko tonto France ko kanko yaltini dum wona kambe be tini wondo yalti wala gede bad non wuro wiyetengo luba en wani luga en wani ko seppoji mbadin ton seppoji di kan ko la yimbe jogibe drapeauji wala jogibe kayitaji dino kayitaji kadi wani ko huccinde laamu go wiide wonde ko la sako be ngoppa hono kanko gonno do maire tonto luga kanko on ministre de l'industrie et des mines et des moyennes industries dum non ko kanko biete de Moustapha Diop on ko de ko dum fo ko laamu Macky Sall wonno en dar kadi pankatuji de be baynata de kambe seppo be fo be kalian kadi e wayni ko non seulement ngoppe Moustapha ko ne kalian kadi wonde ko kala yimbe be ganduda nanga be do sa joni tonto Sénégal ta ko laamu kesungu nangi dum be do fo ko yimbe be ganduda nangira tan ko gi sibabunde gede politique ko gede kadi njoptor wonande odo régime yo kesumu jogi ton contre kala wonnobe jotindirnobe walla jeenobe kanko gouvernement makko kanko ancien président Macky Sall siftin on tan hono kanko Mansour Faye ndar kadi décret jaltude gummiɗo ton to tribunal me biyata haute cour tribunal to do son badade son pour ñawde kambe ancien ministre du walla président so wodi won en wayno ko be bi wonde be dokkimo liberté provisoire dum non ko ñande nogas jeedi lewru septembre hitan do junnaji nogas joyi en der kadi ko be kali en bi wonde ko kanko war makko mo continue mabe continue wawde kadi ƴewde anoddi muso be coklim siftin don kanko nango nokko ñande nogas jeegom lewru me hitan do junnaji nogas joyi e kono ko adi dum kadi kanko war makko hadano mo yaltude leydi ndi e der lewru mars hitan do junnaji nogas joyi ciagal mum kadi lewru me kanko war makko wadi no accident de voiture akono gañaki en siftin don kanko Mansour Faye kanko war makko ko banum debbo hono jom suudu ancien président Macky Sall on Mariam Faye kanko war makko to miidi jogade postuji kewde e der gouvernement Macky Sall postuji ne jenoyanno ordinum infrastructure ordinum kadi transport ha dum non ha lewru avril hitan ujunnaji no gasne e kanko kadi odon saamo nanga o kadi ko kanko woni ha hande maire tonto gure weten Saint-Louis khabruji men international hande tonto Ukraine hono kanko président Volodymyr Zelensky nder konguri di o neldi tonto media mok social ex o hali o wandi ko en wayno ko leydi wiyetende Hungary en wayno wawin drone mudum wawi nadde e weeyo mabbe dum non ko siftinde on kambe Ukraine kambe Hungary eɓe jogdi frontière uji kono en wayno ko tumnade kadi kongude gummiɗi toon to kamɓe ardiɓe leydi Hungary e ɗum noon e konngol makko kanko ministre des affaires étrangères mo Hungary biyeteɗo César to o haali o wonde ko remarque uji walla haaluji ɗi kanko Zelensky ɗi haaladi ko haaluji ɗi ngala ala ko firti o wi ko Zelensky en wayno oɗo sajuni ko haalata ko ho anda e ɗum ɗon kadi ne wayno continue hande jogade ɓernde bonde contre kamɓe Hungary o wi wonde ene wayno ko kanko président Zelensky o watti yiidi joni gueɗe ɗe ganduɗa ɗe godani ɗum noon wayno ko kanko Zelensky o jabol makko wi wonde ko min batti yiidi gueɗe kewɗe oɗo sa joni ko Peter ganda wonde ko gueɗe ɗe min jeyata en jeeya hen gueɗe ɗe ganduɗa leydi mon gueɗe kangade waɗata ɗe gueɗe kersiniɗe walla gueɗe ɗe ganduɗa nefiniɗe ne waɗata ɗe e surtout yen kañum hoore mum ligganade contre iken kadi e leyɗele goɗɗe Europe ɗum noon ko liggade contre men wonande ɗon ligganade Kremlin pour wonde e jimbani Kremlin tungnade hande journal biyeteɗe Kiev indépendant wi wonde ko gilande kamɓe rusinaɓe nde ɓe naati toon to Ukraine hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi kamɓe leydi Hongrie e leydi Slovaquia ene wayno koɓe continue ɓe jogade distance uji hakkude mabɓe e leyɗele Europe ɗum noon surtout e sibabu nde ɓe continue kamɓe koye mabɓe continue jogadade coylagal e rusinaɓe donc way wonde fof ene wayno ko dental bannogal ñande nogas jeegom lewru septembre
conference video wayno ko kambe Hungary kambe Slovakia en wayno be mbi wonde be invita kan dum non kadi bitini dum ko ciagal nde jogil kongol tonto commission européenne hono bieta Thomas Regnier o halini nyande no gasi didle septembre wi wonde ko kambe Hungary kambe Slovakia be mbawata jeede do conference fati leyde l'Europe khabruj men international hande tonto Bruxelles on communauté murtana bon ton wala mi diaspora won be ton be bayini kambe ko me wadde sepuji mawbe mawdi dum na mi je tonto place biete de place Luxembourg gondo tonto Bruxelles ko kambe majo be kadi ko murtana ngullat ko kadi kewdu nganda wiide wonde ko ala sago peccuru nato wonde ala sago lenyama ko nato wonde sonto murtana ala sago di ganyantuma ko surtout en bittere wonde son walla nangi kewdi gondi son e kadi no en lepte gondi son surtout wonande yimbe beedo nangete dum do fo en wayno ko hunde ni ganda en noddundi ko lenyama ko en noddugo kadi ko faate en laamu ngu kadi wonnande won leñol tan kanyum horum ko kanyum rimdini dum no foko non ari ko kanko yeso makko kanko kadi député birte Khali Diallo gondo ton odo sadio ko won fo ben continue be kala mbi kadi kambe sepobe ala sago justice wonan pour mortana fof e ala sago dum do so de jama firti wonde ko kala deju kanyum ko men en jaay wadbe didon bonande e kali kadi mbi wonde ko ala sago harcèlement gonton won leji tan gondi son tan dongude danji jam dum do fukati ala sago dum nat kadi mi namdi mi kadi kala ton nangabe sibabunde opinion ngaji men politique dum fo ngoppiti ko wonde fo en wayno kadi be nyaagi mi kadi e der pancarte mabdi mbi wonde ko yo ala sago lenyam gunan ta ko lenyam ganda kambe gouvernement gondo son dumurten ko kany wada dum il faut ko dum do fonnat donc ngodo seppo gadi wadi son ko tonto Bruxelles kadi en wayno ko diaspora murtana won son kadi en wayno ko kanko Khali Diallo député mo humino tonto murtana je garno ton mota ngodon seppo gadi tungna hande journal bita de credit khabruj men hande tonto Gaza e tungna dikati ko damina hono kanko Benjamin Netanyahu mo kadi mo foto Donald Trump altini garodo en tonto Maison Blanche dum nan wayno ko haalate o do sajun ko kanko Donald Trump no continue wiide wande ko e be damini wande ko hawnaki jam ma dañiron tonto gel gondo tonto Gaza ko siftin don tan wado sadio non kambe katara wadanobe peje o dumunaji ben de fu pour wawde rendinde kambe délégation ngaji haldo be ton dum no délégation ngaji Hamas e délégation ngaji mem kambe Israël pour tout on kadi kambe américain en woni ko katara wado sa ngadi wi ko on tawa dum non ko way wonde fo en wayno ko dum woni ko damina hawnaki kanko Benjamin Netanyahu mo walde président Donald Trump dum no nyadaltinde hande khabruji men international chakita dengo tonto Iran tungna de kade ko mi tonto nier kono kambe conseil de sécurité e nyande no gas jegomde be bawi ne salade hono dabande kambe Chine kambe Russie jigno pour dartinde ko faate na jewtade hesdinde sanction ngaji ay do Iran dum non ko sibabu ni Iran kany horu kontinde rimdinde ko biata iranium donc ko tungna hande fedde wietende AIEA non ko fedde toppitinde ko faate rende ko faate kala produit atomique en wayno be bi wonde ko so tawi Iran wala sa joni jogi uranium mo ganda be dimdi dum hakene won 60% dum non e wayno ko faama e der gandal faate nucléaire kala ko rimdina yiti 90% jom ndidon leyden wayi déjà film bombo atomique kono e wayno ko nanodiral wadinde hiran ujunaji di sappo joyi wiide wonde ko kam Iran e kambe kadi leydele ne ganduda en jeede o organisation étude sanction ngaji pawno Iran taw won sa wonon tan ko hedde 4% kono non tumnade hande kambe ndedo fedde ko kala mbi wonde wodo sa joni Iran en jogi kono temen ken bura temen ne capanne kilo taw ko uranium dimna ha ken bura 60% dum non wayni ko mbi wonde so tawi continue yaru non kam Iran bayatade 90% ko boyani e odon saka de mbay madi ken tuggi bombuji jerta bombuji sapata ko bombuji nucléaire dum non ko way wonde fo en wayni ko kanko président Masoud Pezeshkian dum non ko kanko woni gardido président mo Iran o haali ne do nagas jeedi lewru septembre dum non ko ande wi wonde ko en wayni ko États-Unis kal ni no be mbi wonde so tawi be jidi danji jam walla be jidi danji sanction ay ngite il faut ko kambe Iran be ndaka États-Unis kam kala ko be jikki comme Iran
o dum non ko hundinde kan da neddo jojo fotani mija dum donni donc so tawi be mbadi dum non jango kadi don lebitere kadi ma kambe États-Unis mabe gartu kadi be mbiye be jiri goddum ko way won fo en wayni ko ummini ndedo fere joni ko kambe Angleterre kambe français kambe Allemagne non ko groupe biete de E3 ko kanyumen gumi ndedo labandu ko mbiyata snapback adum non ko wandi sanction ngaji badde sinodi pawnodi Iran ni sanction ngaji non ko haddi Iran neldude kala ko fati pétrole mum kadi ko fati sodde arme dum non mbi wonde ko dum non o do sanction fuddo ko do balde capantati so tay kambe Iran be mbawani jabde condition ngaji kala di en wayno donc o do date ƴeftade fuddi ko hande ko dimanche jango suba fuddoto no gasi jesus liw septembre hitan du junaji de no gasi joy ko way woni fen wayno Iran ender o do samedi o do pini be noddi si ambassadeur ji mabbe gonnodi tonto Angleterre tonto France et tonto Allemagne ko no mbirni ko pour ƴewtade haltute mumen surtout kadi pami kambe Iran o do sajin so tay sanction ngaji ko di kadi beydam gurdam don way tiddini ko beeto bonde dum non ko way woni fu tunnare communiqué gumido tonto Nations Unies ko France windi dum en wayno ko sanction ngaji di kambe dedo leydele tati be dabbi wonde ko sanction ngaji yoppudu signal no gas jesus lewru septembre dum non ko dimanche jango hitandu junaji no gas joy bandiraɓe sehlaɓe retoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma sept nogas jeeɗiɗi lewru septembre hitandu ujunaji nogas gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma en gartu ko musidɗo mon Amadou Touré haldanomo on jarama.